Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Yawo Pindi TV bisimilla moniroɓe ndujayndeli moɗon non dañirton ɗum subaka foof weltare tan min dañi huccidde e moɗon oɗo subaka talata hande ko wiide won tan bandiraɓe goto foof salminama e inde kono kadi manama e yettore caggal ɗum noon ko salminde e juurade serenɓe amen e wertude juuɗe amen kadi ñagade duwawno subaka foof ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko sehil muɗum Amadou Moussa bisimilla mbanimba Aissata Ndiaye jam walema jam wale mon yeɓiyankoɓe a Yawo Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi on calminama no hannirta ni no kewɗen wiide ni tan ha joni yettudeɓe e jarnudeɓe e kala e saaha caggal commentaire uji mabɓe ko noon kadi e duwuji mabɓe hani kadi e wattugol mabɓe hakkille e ayaw habrirde mabɓe Pindi TV Aissata non tigui Amadou hade mi arde noon e ko ɓuuri tengtude ko wadde souhaité happy birthday banam gorko sehilam no mbirtumi ni Amadou Moussa an yoloro Allah rokkumo balle judde battane moƴƴe ko wiide won tan bandiraɓe hande mbeɗeni fada wone commentaire uji yon bannam souhaité banam gorko Amadou Moussa an professeur am saabu kanko woni professeur am Pular omo wawno wiide hande waddata yam émission saabu minen min jogui ko Pular Dakar naɓe walla mbiyen Pular juddu jeeri kono noon Amadou amin jetta hen Allah saabu wonɓe ganduɗa yette hande commune mbawi ko e commune darani ko kañumen daranaki ɗum noon ko jarnudemo no fewi Amadou saabu ala ko damdoto mami ha calanoɗami ɗum te ɗum ɗon ko yettere ala udditani kam dame ɗe foof hande ha mbawmi jeeyede e haalpula ɓiɓɓe haalpulare en eko eɗe waɗi hen fiére no fewi Amadou saabu aɗa andi ko Pular juddu jeeri joguimi noon machallah sa yanaki hande no fonno yarude ni foof waɗano bonna wadde ɗum noon ko noon machallah haɗam arde hen tan ko wiidemo ko hunde fonde wonde tawno ko gollal ngal wayi noon gollal ngal kadi aussi yo yimɓeɓe paam wonko mbaɗɗa to ko wiyete ko hono effort manam aɗana waɗa doole ma no ponno e banggue no mbawruɗa ni yettudema hen no fewi saabu weeɓani ɗum ɗonne kadi kala ko mbaɗɗen hen tan enen kadi mbaɗɗen ko foddeji meɗen nde tawno ala garɗo ne wawi moni kala ko wawi aduna to banggue gollal koko jangguina ɗum ɗon noonne kadi aussi enen ni kala ko mbaɗɗen e on ɗon fannu mo mbiɗa o ko fodde men mbaɗɗen wadde mi jarnima hen no fewi e kadi yettudemi on ɗon fannu kowona ɗum ko arde e namdal ma jadeji men leydi Sénégal hande Aissata ene wayno ɗi gari ko e vote mo ganduɗa o ko kuulal ngal ganduɗa ene harmina kala ko yowiti e gueɗe viol fewde e rewɓe kam e sukaɓeɓe kono ɗum ko kadi jande ɗi garti e ko ɓurno mantinade e nde hitande 2019 nde ganduɗa hande nano wayno walla mbiyen woni ko e waynade tigui noon tigui Amadou ko heddi hen hewani yo Allah rokku en tan kadi tawtore ɗo saaha mo wuuri puɗɗortoɗen koye Le Soleil tigui jayde gendire nde ne wayno article ko e kuulal ngal ganduɗa ngal wotama hanki toon to suudu sarɗeji leydi men Sénégal ɗum ɗon noon ko kuulal gam harminde kala ko yowiti e banggue viol woni tan yande e rewɓe hani e sukaɓe ɓen ɗon ɗum ɗon noon jayde wi no wayno ko gueɗal mantinigal tigui no wayno naati leydi men Sénégal gam tigui ha haɓanade rewɓe kam e sukaɓe ɗum ɗon noon jayde arti hen no fewi kono kadi nde sifo ko ɓuuri ujunnaje nayo debbo woni kay ko yana tuggude hitan ujunnaje ɗiɗi sappo e jeegom ha yetti nde hitande gonɗen woni 2019 Les Échos jayde nden ɗon koye on ɗon fannu arti ne wayno nde arti koye ngal ɗon kuulal ngal ganduɗa hane harmina kala ko yewti ko e kuulal walla mbiyen kala ko yewti e viol woni tan yande e rewɓe ɗum ɗon noon opposant ɗi kañumen no hanki tigui no wayno jonnani ko yewti e fannu ngal ɗon kuulal no yaari ni e wiide noon biteɗo Mame Diarra Fam mo ganduɗa ko sarɗi yanki toon to assemblée nationale e wiide makko kay no gueɗal ngal fof no yarude ni yarani ko noon kadi tawtemo ɗin ko guuɗi hono Mamadou Lamine Diallo ha joni tawi ko sarɗi yanki lundiɗo laamu leydi Sénégal L'Observateur Lop jayde groupe Futurs Médias kañum suuɓi artude tigui koye hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeenayyi wonde e mayde e oɗo ñalawma hande ɗum ɗon noon ino wayno ndiwi tan ko hitande ganduɗa nde kay ina wuuli jaw wonande rewɓe leydi men Sénégal nde wiiri noon nde mbiyen nde suuɓi tigui ngol ɗo konngol woni génocide sénégalais manam tan ko wargoji Sénégal naaɓe to banggue rewɓe ɗum
ɗum ɗon noon jayande artisan koye nokkuji ɗi ganduɗa ɗi rewɓe keeɓi hen yoɓede pitali munen ene hen tawe noon jeeso ɓe ganduɗa ɓe ko rewɓe keɓɓe lorade e nde ɗo hitande kono tan enen cuuɓiɗen tigui ko haalde ko ganduɗen ko ha tengti e baɗiraguel men guel ganduɗa waranoma ñande 12 lewru ndu ganduɗa ndu ko février toon to Hammadi Hunare tawi wiyete ko habisi woni no hitande wulde seeɗa e ngal ɗon banggal témoin jayde nden ɗo neno wayno arti tigui koye ɓeeto ganduɗa ngo ko hitande ujunnaje 2019 woni 2019 ndene gonɗen jogorde kay waynade hande jayde no wiyeno wayno tan ko hitande ganduɗa nde kay mawɗo leydi ndi Macky Sall tami ɗum tawi noon koto banggue lamanteri ndi foof eno wiiri jayde nde La Tribune nden jaydi ene wayno kañumne ha hande arti koye on ɗon fannu kono tan nde suuɓi ko jopade hitande fande darade janggo woni 2020 nde wi noon ene wayno ko dialogue national ko nonne kadi e gueɗe dawrugol leydi men Sénégal ha e faggudu wonande kadi e kubbam hani e seppoji ɗi ganduɗa ɗi ko jogorɗo reggodirde e hitande 2020 noon ne jayde nde wi ko hitande kay nde ganduɗa ko suwa taw andede holto faya jayde Walf Quotidien Walf Quotidien kañum ne suuɓi kono adori wadde kala hitande kanko mawɗo leydi ndi hono président Macky Sall ɗum ɗon noon ko kuccam makko e jaydiyankoɓe hande jamma jayde no wino wayno oɗo saha tan ko Sénégal naɓe nana goni e nana mbiyen paadi kono noon kadi ina gondi ha joni e mettere nani fada tigui caggal Walfadjri ko rewmi quotidien suuɓi artude koye hitande nde ganduɗa nde timmi tigui to banggue dawrugol ɗo e leydi men Sénégal ɗum ɗon noon ko sumgoji hani ɓe ganduɗa ɓe ko peñji woni ko wiyete révélation wonande kay yoga e yimɓe ko nonne kadi e haaɗide woni kay falanaɓe wadde yoga e gueɗe ko photo mo leydi ndi Macky Sall e omo ganduɗa ko Khalifa Ababacar Sall wondude Ousmane Sonko kam e maître Abdoulaye Wade Vox Populi jayde nden ɗon ene wayno ari ko yewti ko e jogol ndiyam leydi men Sénégal ɗum ɗon noon holtama wonde kay ko goomu walla mbiyen société biteɗo CNO woni tan mo ganduɗa kam tigui jogori joktade ndiyam leydi men Sénégal jayde no wi ene wayno tan walla mbiyen ko CNO kañum tigui je wayno yooli hono société biteɗo SDE e wiide jayde ne wayno noon golle mabɓe ma puɗɗo janggo e 2 lewru janvier hitande fande ɗum ɗon noon ma duumo e fodde duuɓi 15 jayde noon wi ko SDE ne wayno yeehi kono kadi yaadi e 26 milliard e ko preje men CFA jayde Stade Quotidien kañum arti ko e Papis Demba Cissé mo ganduɗa ko ɓiɗɗo gendijo leydi men Sénégal ɗum ɗon noon jayde wi tan ko kanko Papis Cissé ha hande omo jokki wukkidde jeyli e kanwuji toon to dongre Europe kono kadi kanko mo ganduɗa ko kanko Papis Cissé o soti ko guuɗi so wiide makko ha hande omo heddora markude bituji e wiide makko kono ɗum ko jayde arti ko e ha joni mbawka kam e darde omo ganduɗa ko Sadio Mané to banggue bituji hani e pasuji dokkirgol woni décision ende hitande jayde no wi no wayno tan ko hitande ganduɗa 2019 kay Mané waɗi hen gueɗe mantiniɗe jayde lamba suñu lamba nden ɗon guddirten roɓiɗo men jayde ƴewɗo subaka hande jayde ari koye ɓeeto ko fate banggue nde hitande to banggue dingre lambaji leydi men Sénégal nde wi noon ko ɓuuri hen ko mantinade no wayno ko toɓɓe 12 e hitande 2019 woni ko jiiɗen ko photoje ɓe ganduɗa ɓe ina hen kay ina wayno tafa e hello arwanigo e jayde witende sunu lamba ko ɗum ɗo wonno ko tonguno den jayndeji men hayso wona oɗo ñalawma hande kono kadi e hitande nde ɗo 2019 ɗon tigui Amadou wataw tan ko ganda tongama haɗa e 2019 ko hande haaɗi mataw tan hitande wonde so Allah lamɗo jaaɓi tan min jogori addude kadi e baɗe goɗɗe walla gueɗe goɗɗe no haalirta ni ɗon tigui Amadou wadde payaten ko toon to diwan mo Matam to e ko mbiyatmi tan sans transition toon to diwan mo Matam noon Amadou fedde ñeñɓe ndendino toon ɓeɗo fedde ñeñɓe noon mo diwan mo Matam ɓe mbaɗino ñalade walla mbiyen ñalade ha faye hirde ganduɗa mawde ɓe mbaɗino ɗum toon ɓe ndendi kamɓe foof dendagal ñeñɓe kala ndendino ko way noon ɗum noon Amadou Moussa waɗino fayida no fewi saabu gueɗe kewɗe hollitama hen e kadi baɗe kewɗe kadi waɗino toon yete gam hollidde aadaji mabɓe cosanuji mabɓe toon to diwan mo Matam
tigi ɗum ɗon wonno koye ɗiɗo ñalɗi ɗi jaltuɗen woni weekend ɓennuɗo ɗo wonno ko aset ɗum ɗon noon ko ñalɗi ɗi ganduɗa ɗi mbaɗi tigui gueɗe mantinide ko fedde ñeñɓe no mbiɗa ni tawi ko rendindi ko dendagal ɓiɓe diwan mo Matam ñeñɓe wonɓe toon nden noon fedde noon wonno koye deuxiéme muɗum édition woni tan hono arawanidi mabɓe ɗiɗi ɓiiri ko fate banggue koɓe kewi wadde kala hitande so mawninde kala ko yewti e gueɗe ñeñagu ɗum ɗon noon woni no jiira toon e image uji ɗi ni ene wayno ɓe teddidirno tigui hono on ɗon ñalawma ko biteɗo Harouna Moussa Dia tawi noon ina yahannoma toon inde makko miñi ko woni honorable député mo ganduɗa ko Daouda Moussa Dia o waɗama toon noon hono ko wiyete décoré manam o ɓorinama toon tekke ɗe ganduɗa ɗe walla mbiyen comci ɗi ganduɗa ɗi ko comci tigui paayo dindi kam e tengade e gueɗe mbaɗi noon ko noonne kadi hewɓe woɓɓe gaari toon saabu mo wi hande ñeñago alay saago haala omo ganduɗa ko biteɗo Sidi Baylil Thiam onne kadi ari jirwini toon waɗi toon gueɗe paayo dindi e dendagal kadi délégation jarɗo e Daouda Moussa Dia ene hen tawetno hono ko wayno Sadio Diaw en ko noonne kadi ko wayno honorable Seydou Diallo mbo Wourossogui e waaɓe noon kono tan ko ɓuuri hen ko yaaji ma en gartu hen to banggue konguɗe ɗiɓe cuuti toon ko noonne kadi e image uji goɗɗi ene wayno ina tawe e on ɗon ñalawma walla mbiyen ɗin ɗon kikiɗaji bannoɗi toon to diwan mo Matam Aissatou noon tigui Amadou ayi image o woni ko ganduɗa ko waɗi fayida omo ganduɗa kanko woni Daouda Moussa Dia kanko noon mo ganduɗa woni premier caisseur toon to assemblée nationale yiyama o ɓornama wutte o teddinira ɗum ɗum ɗon noon ko wutte mo ganduɗa yete mataw ko ñeñɓe ganduɗa kamɓe mbaɗa noon oɗo ñalawma ko kamɓe ndendi ɓe teddinirimo oɗo wutte mo ganduɗa ɓe ɓornimo ɗum kono kadi ɓe kolliti hen cosaan mabɓe adama ɓe saabu pekani heddaki caggal ayi Sidi Baylel Thiam nane hen e woɗɓe e kadi banggal gongal ko ganduɗa yete ko banggal aada e cosaan hollitama toon to ganduɗa woni to diwan mo Matam to Amadou eywa noon so tawi wiyama ñeñago en jogui gueɗal e leñol ngol en jogui gueɗal aussi e société o ɗum ɗon noon ñalɗi mbaɗi ni so tawi mbaɗama tan kala hen ko waɗa hen kadi ina hani to banggue moƴƴere e to banggue pottite e to banggue kadi aussi findinde saabu eɗen gandi leñol wawa yaade gaga hono ñeñago mum wawa yaade aussi gaga fina tawa mum donc ñeñago aussi ko e nder leñol ngol e fina tawa muɗum tigui e bundi tawete noon tigui Amadou haade men uddude non Amadou ko tottidema tan ɗum ko ganduɗa woni konngol faade e ɓe ganduɗa kamɓe goni yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe ayaw Pinti TV ɓe ganduɗa hande so Robindu Diaydeli meɗen yettima ɗo hamin mbawi dañde force mo ganduɗa ko kañum jareten kamɓe ko hen ɓe jeeya ko kamɓe goni hoore kamɓe goni laaci kamɓe goni hakkude Aissata taw noon mbaɗa heewi wiide so tawi a woni jaydiyanke to banggue ayaw télévision malla to banggue radio sa haali a nananaka walla a heɗanaka hande e janggo ɓawo janggo sa ari a hofat juuɗe walla natta ene wayno wadde ko mbatta ko donc kamɓe e jamma ñalawma subaka kikiɗe goto foof nano nodda goto foof nano waɗa encouragé goto foof nano commente ɓe ngala numéro ɗi ɓe ngala contact men direct ina mbaɗa ko mbawi ko to banggue wallodirde e meɗen to banggue kadi aussi hokkude en doole e ɗeɗe joguiɗen hande ɗum ɗon ko jarnudeɓe no fewi saabu ko puɗɗen ko wadde revue de titre ene wayno inana ɓatto e lebbi 5 walla ɓuura ɗum seeɗa donc noon subaka kala kamɓene eɓe cohli en eɗen cohliɓe enen e koye meɗen wadde ko wideɓe tan hitande moƴƴere malade ko yalta ko to banggue moƴƴere yo huftidin kono noon kadi to banggue goɗɗum ko wona ɗum yo Allah dandu en hitande paɗen nde Allah walla en enen dariɓe ɗo eɗen kuccita mabɓe kadi e wideɓe kadi hay so tawi en karani surprise aji kewɗi jogorde tawde men hitande fande kono eɗen ñagonoɓe tan moƴƴere Allah e hitande fande woni hitande ɓuural e ɓamtare hitande gilli e korsa e teddungal kono noon kadi e nder hen mi profite occasion luttude bandiraɓe teddungal guila hanki to guude 23h59 ha fayi 0h ha oɗo saaha mo kalten ne wayno bandiraɓe nan nodda nana mbaɗa message uji munen nana mbaɗa statut uji munen ena mbiya men hono manditare jaam woni hitande hesere nde ganduɗa natani en saabu ko oɗo capan tati e goho lewru décembre jiiɗen aduna ɗum ɗon noon ko yettere Allah no fewi enen koye men yettudema kadi aussi an mo ganduɗa ka debbo dariɗo cuusɗo vraiment jarnude kadi aussi ɓe ganduɗa ko caméraman uji ɗi aroɓe ɗo subaka law keppani kaɓani ina mbaɗa feere ha bandiraɓe jiiya ko watte ko ɗum ɗon ko yettere Allah no fewi e inde noon joom galle o walla ardiɓe galle ɓe ko wayno honorable Daouda Moussa Dia ko noon kadi mo ganduɗa ko Abou Samba Diop eɗen jettira Allah eɗen kadi mbiya bandiraɓe bonne heureuse année 2020
amin Amadou ɗum noon ko yettude no feewi tan caggal nde ganduɗa min jetti kawa Abou Diop yettude o mo ganduɗa woni Samba Diop kañum mo ganduɗa kañumne jeeya koye yete ardiɓe kono kadi Ndeye Fatou Massaly kamɓe ɓe ganduɗa ɓe gummoto ko guila subaka law gam huccidde amen walla mbiyen waɗa feere ha no yeeɓiyankoɓe jeeɓirta kono kadi mo ganduɗa kanko woni yette Mati Simal ne kala ko ganduɗa kañum faye montage kañumne ina nanga hen ha no foti wade ni e kadi Mansour Sow ne alias Thiat kankone amo waɗa hen bangal jagga jungo makko no feewi ɗum ɗon ne ko yettude ɓe kamɓe fof dendagal kala wonɓe Pindi TV on jettama on juurama surtout noon Amadou nangoɓe liggeyo saabu liggeyo weeɓani ummade law weeɓani gam tan weltinde ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni dendagal yette fulfulde fof saabu wiyetake Haalpulaar en wiyete tan ko fulfulde to fof yete wiyoɓe wimi mbimami fof onon fof on jettama no mbawɗon no fodde fof e to mbawɗon wonde fof yo Allah waɗanen hitande moƴƴere hitande sutura saabu so neɗɗo dañi sutura tan ala ko hawani ɗum yo Allah waɗanen jaam ha lawol gongol walla mbiyen ha hitande wonde so Allahu lamdo jaaɓi